ñalde amde jeenay korse ujunɗiɗi e nogasi joyi caggal jibinede annabi isa mo jaam e kisi goni e mum o ina hawre altine 12 taski hitande 1446 fergo ñalde malade men kettoɗen lawgure fulfulde tv Almudel Fuuta nguleeki e uddere sattude ñaldama warñeende e hendu ngoy wulndu waldama darindi kolce ha e dammiri hande gandama aynaaɓe eggudo ha e polindaji fof fellitama remoɓe gesa duggama coppitama ko wonno hen koddi soppama lewama awoɓe dooliŋaji e cambe fof ƴentinama pewdiddenoɗe hen pewditama hay jibinore ɗe jibtama pittali fof o wi kono moƴƴere gena jorta en tinani en matani ha loworu duñi irɗeki ñaldama duule joogi funnague tindima kammo ñantima mimol wonti gotol moƴƴere ɗaminama kenal moyli lappi irɗudi darima kammo diguima maji ɗelnitima baade cookima Almudel Fuuta hakkillaji jowtima duroɓe remoɓe awoɓe fof beltima ceewele deɓele carima karaje beeli lattinima mumante on cofti saabu nde gatamari yewnanoma nde tijjanode kono awoyrat beelal jeeri tomde jaam toɓande pulagu ɓamtare Alhuseini Jibriru Diallo laatiɗo ɓuuɓki nemki ɓadiki leydi poftinki sammoɓe ka kanŋe meeri ka mboɗeri ɓendudi towtundi jimtundi feelaje ka bandure ƴellitare sirtinde feccinde edi tindinde jungo ñiiwa laatiɗo ɓiɗɗo basorɗo e nder ɓamtare demgal newiɗo nehiɗo janguɗo jangguinowo Almudel Fuuta pinɗo panɗo ɓesgu leñol mum pindinowo dude pular kuɓɓuɗo e harindi maago cemminowo pittali o wi ko wotere e defte ma gonɗinde ɓamtare ka kiranowo yo geno junno gurdam ma han jottina pandale ma geno moƴƴinan ma battane ma ɓe kuɗol jiɗɗo momo jiɗɗa ceerno ma ɓalejo samba ñande nasande 12 duujal hitande 2025 Chérif Port Louisiana e sawtu wuji coɓoji lawgure fulfulde tv lawgure fulfulde tv wi en ɓamtare ɗemgal men laamdi ko darde men dental men e golle men yo jaam ñallu saro e adnaru ndu kala